Jam waali mon banndiraaɓe, mi salminii on, on calminaama no feewi. Eyi, hannde on njiɗɗen yewtude ko holno neɗɗo waɗata haa batterie mum watta ɓooyde. Nden noon ko ɗum woni ko njiɗɗen arde sifanaade banndiraaɓe ɓe e ɗemngal men mbiyeteengal ɗemngal Fulfulde walla mbiyen Pulaar. Nden noon, on calminaama no feewi, on mbeltanaama, on mbismaama kadi e ngal ɗo dental dow YouTube mbiyeteengal Kesam Hesmaagu Technologie e ɗemngal Fulfulde. Nden noon banndiraaɓe, on calminaama no feewi. Ko njiɗɗen haalde heen jooni, holno neɗɗo waɗata haa batterie mum ɓooya, e ko faati e application mum hoore mum, walla hay so tawii en mbaawaa application o, tawa ko nder to paramètre to hoore muɗum, to réglage téléphone to tigi njahaten, ngusten toon he geɗe, mbele batterie men waawa ñallude en hay so ko haa hiira. Nden noon ko ɗoon o woni ɗo njiɗɗen hollude banndiraaɓe ɓe, mbele mbaawen anndude holno mbaɗirten économiser batterieji men ɗi. Nden noon, ma en puɗɗo jooni, kollen banndiraaɓe ɓe. Ko idii fof tafo en njahan toon to nokku biyeteeɗo paramètre. Paramètre o nan les ɗo, so a naatii ɗo paramètre o, ma yaltu hokku ma interface o. Jooni so a naatii nder interface ndaa ni, njahata ko affichage go'o. So a naatii ga affichage to, on njii ɗiɗo ɗo o, minutage 5 minutes de veille. Min mbaɗmi ko 5 minutes de veille, donc ngusta. Aɗa waawi waɗde 30, aɗa waawi waɗde 30 secondes. So a welaama kadi mbaɗa 1 minute, walla so a welaama kadi mbaɗa 15 secondes. Mais 15 secondes ene yaawi haa ɓurti. Mbaɗta tan ko 30 secondes pour que portable ma waawa waɗde économiser batterie. Donc, so en njaltii ɗo affichage ɗo, ɗo ngara ɗo, ɗo luminosité ɗo, parce que on njii luminosité nan ɗon, ɗo kettuɗo dow oɗo, oɗo ko luminosité naata ɗo, c'est-à-dire niveau de luminosité ngusta oɗo, oɗo jooni famɗi fof, ko famɗi fof ustu mo tan haa o yetto hakkunde, o wona 50% walla tellina mo mbaɗa mo 40%. So a waɗii mo 40% e nder 100 fof ko 40 ɓamɗa heen, nden noon, 60 ɗe ngonan ma économique. Ko huunde wonde fayida no feewi. Nden noon, so en njaltii ga ga oɗo côté affichage o, toujours noon ngonɗen ko e nder paramètre he. Ma en ngar ga côté application ŋaaji ga, so a naatii nokku biyeteeɗo application ŋaaji, so a naatii mo, ma taw toon application ŋaaji goɗɗi nan toon. So a naatii ga, ma taw ga application ŋaaji, mais ɗiɗo ko baɗaaɗi téléchargé ɗi. Jooni noon, application ŋaaji gonɗi e carte mémoire ɗi, ɗiin ngoni baɗɗi ɗo affiché. Eyi, parce que application jooni so jooɗiima e carte mémoire maaɗa, ɓurata wallude ma, portable ma ɓurata yaawde, bolkata, ewa kadi kala gollal recherche mbaɗɗa heen ene yaawi hoftude, walla mbiyen ene yaawi udditande ma page. Donc, ɗiɗo ko application ŋaaji gonɗi, les applications qui sont en cours. En ndaari jooni ko ɗo o tigi woni, voilà, mémoire de l'appareil. Application ŋaaji gonɗi e ñaamde jeynge ɗi, parce que on njii ɗum ɗo fof ko bannge ñaamo ga, numéro aji ɗi no njaarton ni e 25 méga. Ɗum ɗo ko caché jeyaa, koko suuɗi ko, kadi e économie ko. Maintenant, tous les applications, voici, ɗum ɗo ko application ŋaaji ɗi pop ngonɗo. Jooni so a arii ɗo, pour que mbaawa heen, ngannda heen application ŋaaji ɗi holno ɗi ngoori heen. Won heen application ŋaaji gonooji e portable men ɗi on ngollirta. Ɗiin, ɓuri moƴƴude heen tan ko mbaɗa ɗi désactivé. Taw wonaa désinstallation, mbaɗta ɗi ko désactivé. Parce que désactivation, après so haaju ma arii heen, aɗa waawi waɗoyde activé, désactivé, activé. Mais so a waɗii désinstallé, way kono ɗuggitde walla way kono ɗoofde application o weddo. So haaju ma arii heen, ko ma mbaɗoya téléchargé toon to Google Play walla e dow Google hoore muɗum. Jooni noon mi holla on ɗo yeru, mi waɗa ɗo application gooto désactivé, parce que oɗon nganndi oɗo Gmail, oɗo Gmail mo njiɗɗon ɗo, Gmail oɗo mi ko 23,7 mégaoctets. Bon, jooni mi naatan e nder makko, mi holla on holno waɗirte haa mi waɗa mo désactivé. Jooni noon kanko noon o woni ko e dow téléphone he, wonaa e carte mémoire o woni. Donc, voilà, vider de caché, mais toujours ay 16,00 kilobits o, e momtan ɗum ɗo pour que keɓen espace. Voilà. Vous voyez, forcer de l'arrêter, bannge maaɗa nano dow, walla désactiver. Mbaɗta ko désactiver. So a waɗi, mais ça pose pas de problème. Si vous désactivez, mais ko ni tan ɓe kollirta, ɓe mbiya wonde si vous désactivez une application intégrée, cela peut provoquer des dysfonctionnalités. Eyi, hollata en wonde ko so a itti application o, ene holla wonde ene addana portable maɗa wawde mehde, walla kamɓe mbiyata bug. Donc, mais ça ne fait rien. Ça ne fait rien. Aɗa waɗan, mbatta tan ko ok. Sa waɗi ok, l'application sera désactivée. Mais toujours, si vous êtes besoin de cette application, vous pouvez encore revenir activer l'application. Maintenant, l'application est posée. Donc, oɗo application en mbaɗimo désactivé. Maintenant, application oɗo joni o tawete ko les désactivé, voilà, les désactivé, désactivé des applications. Awa, ɗiɗo tati, ɗiɗo mi itti ɗen, ɗi cumata jeyge. Parce que ɗi cumata jeyge. Joni sa waɗiri noon application, mais wonande on mo application mo a hutortako. Mais saɗa hutora application, a hanani wadde mo désactivé. Min joni oɗo application nani, oɗo application o moni mise à jour oɗo, mais oɗo ardi ko e portable, portable o ko Itel. Eyi, o ardi hen, voilà, Google Auth Service arrêté, mais mi wattamo arrêté parce que o ɓurani hewde no fewi, mais mi ɓurani gollirde mo. No kollirmi on to application Gmail o ni, ko noon tan mbaɗirta e désinstallé. E mbiyatnomi désactivé, parce qu'il y a désactivation, il y a désinstallation, il y a encore, après, vous pouvez aussi activer l'application pour utiliser. Donc, après, so en ngiwi ɗo, oɗo nokku, surtout ɗo sauvegarde, réinstallation, ɗum ɗo fof en memata ɗo. Les sécurités aussi, non, j'espère que no wayno tan hankadi ɗum gasi. Parce que sa ndaari niveau batterie, oɗo ko niveau batterie o a ndaari. Voilà. Pourcentage de la charge. Min kam mi waɗan ɗum affiché. Parce que souvent eɗen njiya pourcentage o waɗa affiché dow écran to. Joni kay ndaari tesko ɗon dow écran to. So mi ñoƴƴi oɗo, mi waɗi cliqué ɗo. So mi waɗi cliqué ɗo tan a yiyan pourcentage o yalta. Ndaar 92%. Maintenant so mi yiɗa yalta dow to, mi waɗa ni, waɗa caché. Voilà, ɗo no ko hollata ko application o. Mbiyatnomi hollata ko pourcentage ici. Ça montre les pourcentages de la consommation, de consommation des batteries. Maintenant, temps restant 13 heures environ. Donc, ina wawi wadde hakke heure uji 13. Mbiɗa gollira portable o. Eyyi, ɗum ɗon fof ina wawi wadde économisé, voilà, 92%, mais mi